wo mi fewa afami won arta salli go juldam sai la ngol ma drog haray nga fa la ma pinde de kon mo julna kam français ka kon julnite arab frère awa kon kon la ron mais fa la ya selu no ko hala ko nyal ma ko réellement parce que mi dando nyal tak ma sana wa ko nyal ma ko réellement tu me dis mais je vais gérer n'est pas un problème problème madame hala on bichera non sa para da ay la magi de la mo na gami angan dito mi an ngim ka man sabda Allah akbar ala sana mi andi on kagan go fi ma wit ayo aw yato dal ben ko woni babe ngari mi ala ne alhamdulillah don yalti don yawde kam mari ɗorejo wonɗo ɗo yaade ɗon ala ɗon ndiyam nannade mais yi neldanmi mi wiya barka Allah jarama yo Allah moƴƴi amin yo Allah firtoir siki amin fadde wiyaji wonɗo ɗi naɓɓa e barke amin amin moƴƴi andi goɗɗo ɗaɓɓay duwa no haywi kono jantum nan waw ɓe gurnen fof no jaam toon fof ɓe jaam koto no ɓurti alhamdulillah waw ɓayen fotti ɗo ari koti yiwonino ɗon belan hoota mi rewra ka fuɗɗi ɗon e to hay mbiyanɗan joni ɓaywe yiɗam fuɗɗi yarde lawaki joni sene haray miɗo hiwro ɓe gonni joni lan habbi on toon nani miɗo habbi on on jarama allahu akbar o sukano kel o kel komi noɗɗirmaɗo o miɗo faala yawgo Dakar honto ko domai kana tawgo noddima noddima won ɗon noddama won ɗon noddama oɗo wawen noddam kanko kaw wiya omo waali tun e nder ndu suudu Ibrahima mi anda ko jokki mo wali tun e nder ndu suudu ay nayo gayni haaju njalowa mon no ƴettuji non mi yiɗa ɗum Ibrahima ko honɗum jokkuɗa e nder ndu suudu nda walaki ɗa yewdani téléphone ɗo haɓenolan projet fi place oɗo doga ala tawi lange fiwu Ibrahima gorko nani watata i nani gorko wata anga fuɗɗoto e 19 heures waloɗa hange 12 heures fi ndiyan no saƴude anga yallata e nder ndu suudu ɓaɓe yoɓe lamɗo no wonata ɗo ko wiyata kon kono gonata ko ya yaldu yaha wakkiloɗa golla mi kippande ko golla ɓay simi jombanima joni ay ɓay ko duuɓi tawa waalo non abbeno non seeɗa taw ko duuɓi ma ɗin min mi jombirana ko ɗum waɗi simi jiidi on on ande jaja ma jombama ko woni jommu gongol lande critére ji baɓe no waɗo ndera janɗi kono ara hakkille ɗe mawnali fi wonno wole debbo kasum so ɗon andi ɗon andi fijiɗi aɓe laajo Ibrahima Faba jangi a gayni iɗa andi joni komi faala ino maɗo ino miñamma ɗo jaja miñammano ɗo kadi jiwo miɗo fokkiti Dakar jango mi heeɓi programme yawgol Dakar simi iwri Dakar ɗon mi yahay Dubai taw simi ara joni noon place jiɗinno ga ɓe guura nden no ga mi mara goto mo mi acca sina an jano hino ɗo miñamma miɗo andi noon wono wuuri ɓernde ɓurmi kippa programme ji ɗin fof needi komi acciron kon hara goto on yawaki sodanowo inchallah kiliyamɓe mon ɓen fof koyon teddinde inchallah miñamma noon miɗo yewtimo si o yalti ɗo yeyno ko gomen haɗa on ɗon ɗo waje on waɗe par ce que ɗo gandi min on o jombama ɗo gollammi ko miñamma ina en ɗo wotoro moynuɗen ko ɗum ko noon ni bandirawo ma kadi sattinangol fiji gon ton waɗango jomba arti yo Allah dande mi nanayno maɓɓe no maka yo Allah dande bandirawo ma somtude ka galle a jombatama goɗɗo faalani ko honɗum manki ɗo hande sina ko jombamo ka ɓayi Allah waɗi oɗa jonniti kanko okka min noon ko Allah hokkilam min mi jaɓi mi weltiki
joni komi torima mi jeejuma Naam. simi neɓoy komi neeɓi wota dépense mankutaɓe miile goɗɗum ngo koɓe landima o jonnaɓe Manga tashi ala le. hino ɗo mi ñamma kippo moƴƴa Inshallah. onon no deƴƴi mi suusata o imo andi hakkude amen Ana ko bay kon to. miɗo yawde galaji Souleymane miɗo arde Nawa. Yoni konta men do sala jam. miɗo arde Awa. Ana ni ko babe ngal ni ko. manan ɓe no wola Place ni Madina to. Sila marko programme ko kaydiji. Be giri on to après mi arde. Kono ɗum ko sa bun. Kaɓe uɗa jaran muɗi. Par ce que ko naati ko landa ko ɗo marde landa fi. Ko to sa wura zera san to Ya ɗo ɓe hono ren ɓe arta hare ndesi ni. no be ta problem Yo hande ko woni ɓe su. Se wala ga la no ɓe mbul no wodi. Sen bolla ɓe humba to wala. Nan jara ɓe ngarta wala ɓe. Mi lara ko ɗum mi yala mi. Mi la yaatu mi continue ya. Mi rekku ko tan. Action. Đây tầm lệ đây còn ta đi đi mà ta nói thì mình lệ đây. Na garanjo ya. Kamu ina tabe tuan na pima. Anh là có chứ phần đồ tổ Mo dari do ko kaya. Phần cả anh đi tìm một chị làm sao đi mấy thịt đặt đồ tôi phải luôn. Không phải à? Now, Bắt phục. wo no tima, wo no tima. À mày. Madam Bari a jarama nene bobo a jarama nene bobo Ah, ɗum ɗon kadi noon no fetti. mi wi'i hanki hari ko Madame Bari mi wi'ete hande noon ko wiyata ko ɓiɗɗo ma on no feeti ko fenade ɓiɗɗo ma on yehi yaltinira ɓiɗɗo naɓimo ka worɓeɓe Ɓiɗɗo am on. ɓiɗɗo ma paapi cuulomo maɗa ɓay hiɗa waɗimo feetuɗo o feeta o ha ngaka anno ñande ndiɗo en seedata sina hara en sandidira e liñci hande en seedata hollallam ɓiɗɗo am ɗum hullitata hoore paati tuuloraɗe kawta. mi wi'i en seedat hey abbi immo a hollaylam ɓiɗɗo am on ko a woni ɗon a hollaylam ɓiɗɗo am Madame Bari a hollaylam ɓiɗɗo am on inami pay ko mi fenatami immo wallala mi yiya ɓijjiwo am Wonko ɓiɗɗo am on paati tuulo ko paapi cuulomo ma yaani jiwo am on yaltinima acci hakke minan ɗo kene ɓiɗɗo ma on kam no wawi ko paati cuulo ko feetu ɗum o feeta paapi cuulo o feeta nene ko ko jokkan hondu ɗum may wallala mi yiya ɓiɗɗo am on awa mi sikki ɗum mi sikku ka ma ɗum ko katandar mairie seedoyten ɗon kala wiya nambara mairie mi komi préfi paati cuulo mani mani ɗo kadi gayne no feetude Now dari kau au. Mini mà phải cái này sẽ hết quá gì yeah ba đi chăng bia cái này mà nó bị chín đi mà phải cái cá mình có giá cùng Now no tima au. hay sao nó đi làm ngon vậy sai hay cá mình này à ăn đinh có có vấn nặng bụng mà tông anh đi đúng cả mình sẽ phải tu gạt ta đúng ngang yeah mình bị đai hoàn này luôn ăn là mình còn Wang boy wat go wat. Meski ani teng hati lang arte kama. Dan ni nalan tilo. Mo kuasa. Alla mi dan nina telefonan ngono desa de sane le do do dande ko no mi woni rende arga ka sane le Garanjo mitai muwali. Imuwali muwali wali ni. Ami na de dal din nan. I know. Oh, me anima. da ko te Ani ni da albul ko sam. Meski laman sis total ko. Wala ni mabin ami din. Wa siki ndai dan so inde. ni de aka de saga su ya are ka an saga na ya mono ma ke ni jidu pe Mimi ya eta sini. Yes, ko no yuma. Ta sundu. Muwali wali ni. Ai ko la mi di do Mimi ya eta sini. Mimi ya eta sini. bebe Ramatullahi Nama jure. ayi Ramatullahi Na ora wita me alga me nyalla. paati tuulo hakkude ma e anda iwu ka suudu kan yaccuma ton min ni mi ko fentiɗa waali fu no ɗaɓɓataɓe Na garanjo na porta mimi ya mi na le me ba bu.